Agora RTR Transmissão Vertical. Hade mi resɗema haydara mi joga haydara voilà kono joni miɗen jogui jawdi je suis un millionnaire maintenant e ɗum ko batte ma ko batte bamma ko Tamsi Habib Balla mbiyamo Samsidine Ibn Yahya Al-Gamir baban tegedi Samsidine Salma Samsidine Mbaran Samsidine an woni tan doga Samsidine ɗaccuɗon ñeño moderne an haalde mine jaabade gon baɗɗo wudde waɗi hen poste caggal wi gadi ɗe fof kañum jeyi ɗi ko mbiɗa an waɗi wudde mbaɗɗa poste caggal mbiɗa gadi ɗe ma ko an deyi mbe anda dañi ko weeɓani bawa mbisma ko ɓuuri yidde gurdam makko woni nayi makko ɗe ɗumde bébé nde ñaguima sigo Allah a jogo ɗum ni fewi de mbawa kam hen teddinde Samba teddungal o yani kalis o yani kosom o yani tew o yani haydara fof nen nder poche ma an gujjo o an min eyyi joni lewru fof komin yoɓotoma kalis ma eyyi bonne journée ay lamdo onani botolo boni an kam to paɗa ko sokkima ɗum fay ko gonga mi wonda kono sa yi kalanmami ɗum mbaari ka debbo koye galle he gonɗa haade ma yaltude wat ko poɗɗa wadde e galle he ha fota puɗɗoɗa yaade maari he sa yiiɗi minɗa ya laakara ƴeewoya ɗum walla hay hoɓima debbo guilo o fini o ngabbi beddo to tawino sa ko liggoy noon ɗum wela kono e worɓe ɓe o yahata ha jama o arta wayli giɗo ndiyam laana nagal biruji ina hande anca jango min noon woni ƴeewo galle o min kadi woni fondement galle o nde garmi ɗo nde ko barak tawmi ɗo walla wiya barak ko tawimi ɗo ƴettunede mama haalkoɓe mbi welde puccu ko way noon fondement ko simama hadɗum wadde ko min woni simama neɗɗo rokkotake fof jetta fof ɗum wona hakkille si koyngal ma a nder galle o ko koyngal jamma ñalu korije ma kali an aɗa andi to jamɗa to on holko woni koɓe goni nde baba mboɗo andi tan koɓe julɓe ɗum tan gandumi hende kono jinɗandema an ka toroɗo pire min komi toroɗo pire mi jillodirta ƴiiƴe mami ƴiiƴam gawlo Samba Teddungal, moi je suis Gawlo et j'en suis fier. Je suis Gawlo de père et de mère. Le tigre n'a pas besoin de crier sa tigritude. Billahi wallahi sumo ɓurani mo kanko ɓurani kam. holko woni hakkudere gawlo ñagato mi rokka ɗum kono wona yo daago e gallam gawlo daagotako ɗo e gallam allo bébé wona bébé de ko joom suudu makko ɗum ko portable ko minen komi ɓiɓɓe fulɓe min ganda ɗum min gandinaka ko ligguey e fulago kono wona jogade portable min ganda goɗɗo itti hen jotta anda duuɓi nawgas mbeɗen e gallo a siri a sammi ala ka waɗani a wawa e am haydara yiyam foof walla min ko an haalantami ɗo ɗum koye godirami e gallam aɗa tawi ɗo duuɓi capannayyi an haalantami godirami e gallam so tokkama To paɗa to gonɗoɗa hoto gonɗoɗa diken kali awde bandiyagal imbécile ha ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
sadaqallahu lazim. Yelel min elle wonko nanni jeew galle no wiima jeew galle men no wiima ka maccuɗo ɗum mettanimi te sinno ko sagam e wiyatama hen hay batte sabu neɗɗo so salima ko woni ɗo tawno fasnaki hoore makko ko bamma woppanma holko bamma moftanma lamtoro min au moins wonko baba mofti ha moɗa fawa hen jungo are nana hakkude min kanko mo susagol lamatako ko min woni yetto laaɓa